Samba porte-parole galle o wi en calmini Baba Maal e diɗɗal mum arɓe ɗo ɓe en duwanima ɓe kadi en duttiɓe kadi duwaw o wi kala ko neɗɗo waɗi mani ɗum o wi tawi waɗano ɗum ñiŋa ɗum o wi kono Baba kay an kama timmini aadi o yeeso e caggal noon a yonni Seydi Maal o wi ɗum ɗo tan garagal ma ngal holliri fofof o wi ɗum noon Allah jarama a jarama o wi galle o fof ruttima teddugal ruttima duwaw duwaw nalankagal ngal ko an tan foti duwanede sabi onon ndendi saaha o onon ndendi saaha o ndendi saaha o ndendi terrain o o wi ɗum noon so goto hay moon Allah yawni nawi ɗum keddiɗo o ari wallahi waɗi tan koko foti wadde min beltanimama noon min mbima de kalifma Allah e makko kalifma Allah ɓesgugu kalifma Allah bandiraɓe o wi ɗum noon min duwani